محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد عليكم ورحمة الله وبركاته يو حالنا وانا واودي حالده وانا يدي حالده من ما توقو نفوتي وند بعد كده كيوان نوكو كيوان نوكو حالهم جندرا جند جوكر أندم جور مو جند سبوا الله جند مسيب داجا ni eden gadorno wadde hono ni caggal juuɗe ne hewno taw ko caggal juuɗe tasa en niɗino wadde ɗum ɗo e galle herawat hanki en ndendino to galle ceerno ɗahi to ñalluno ɗen kanko ceen siraji o arnani en beele garen ga ñallanen kiranen mo hono ni sifa jokkere en pelle enen wonɓe ɗo so kala goto sinno ko sago mum no ɗum ɗo dañirani galle mum kadi dañiri hono noon kadi hayso wona ni wadde teddule baɗiniɓe ala ɗeɗo mataw kono yewti tan ko kanko baɗɗo nodduɗo o tan ha o ɓuura weltade kono hayso waɗano ka hayta walla jum haaɗi o waɗande yimɓe ataya ɗum tan yoni ɗum saabu ko joɗɗaɓe no yiide fiija jala siftora hanki wurtene juɗgol ɗum tan woni hen fandade nde wona goɗɗum wadde an ceen siraji gonɗo sababu nde ɗo jonde yo allah yoɓe jabdi moƴƴiri yalla teddina ko wona ɓudde yen ɓooyi hawride ɗo ɗiɗo ñalawmaji enen fof kadi eɗen jarlodira eɗen jafnodira eɗen ñaago allah yo allah junnan en gurdam ceerno meɗen ɓeydnamo sembe e cellal hatta duuso makko e meɗen juuta enne kadi o timminan en annayaji men o waɗa barke e ɓesguji meɗen o humtan en haajuji meɗen uuden hen en arsiji jaaƴi yeɗen ndenda e julɓe barke annabi sallah sallam yo oɗo ñalawma fillina meɗen duuɓi duuɓi barke annabi sallallahu alaihi wa sallam ɗum tan wonno konngol amen ɗum tan kadi wonno fandare jonde en siraji allah jaalama a jarama ko mayenade fof ko jawgal defi a jarama no fewi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbawata fowde hen tan mbeɗen jetta allah no fewi mbeɗen jettanma allah kadi no fewi eyi neɗɗo kala ko dañi ko aduna yo andu ɗum ko gueɗal makko ko arsugo makko alhamdulillahi rabbil alamina nde ɗo jonde ko jonde welde ko jonde kadi fayodinde ko jonde kadi waɗande barke ko adi fof taw an ka neɗɗo moƴƴo ka neɗɗo dariɗo fodde leegal ngal no waɗani e leegal ramtullahi ko leegal ngal ko ramtullahi wiyete ramtullahi leegal ngal hoore mum tan no nooti inde mum eyi par ce que inde nde koye inde allah ko hen jeeya eyyi joni noon an allah moƴƴanima koye ngal leegal ndeeɗa sa andi kadi leslima haqiqa to gimmiɗa e to jinnaɗo ma debbo o immi to hono gabo farmata gabo dennangal ko wiyete galle ceernaɓe ha e ceerno alaji mum seydou kamɓe fof eɓe gandi jinnaɗo ma debbo eɓe gandi jinnaɗo ma gorko ko yimɓe moƴƴuɓe ko yimɓe tedduɓe kadi koɓe yimɓe kadi ɓe ganduɗa ɓe allah suuɓi allah kadi moƴƴanma anne kadi jaltuɗa hen ndenduɗa e yontoma ɓiɓɓe moƴƴuɓe ɓiɓɓe zuwoya hono ceerno Hamadou Bayla ceerno Abdoul Halim allah moƴƴanima jaaɗa abi sabaguna jangguiɗoyɗa toon e mabɓe ko fodde ko allah rokkuma e gandal ko gonduɗa e mabɓe to gila on ñalawma ha e nde ɗo jonde hande a meeɗa waylude a meeɗa sansude allah moƴƴanima ha allah rokkima sohnajo moƴƴo hono sohna fa dem allah arjiɗinima ɓiɓɓe ha hen ɓiɓɓe ma hen ko goto jinnirɗa ɗum ceerno Hamadou Bayla ɗum fof ko hunde nde ganduɗa ko hunde yettisede allah goɗɗo o kanko fa dem allah kadi moƴƴanimo o jotodiri e sokhna munƴo halimatu munƴo joom suudu ceerno men ceen Siddique Talla ko ɓi ceerno men ceerno Ahmad Tidiane kanko kadi onne kadi guindirɗon ɗum fof ko moƴƴata ɗum fof ko barke ɗum waɗi noon meɗen jettanma hen allah no fewi meɗen duwonoma meɗen jetta kadi mowne o hono ceerno Ibrahima eyyi kanko noon ko neɗɗo moƴƴo meɗen ñagonomo allah yo allah ɓeydanmo cellal yo allah ɓeydanmo cellal ɓeydanamo hattan ɓeydanamo sembe ɓesguji dañaɗi ɗi fof yo allah wat hen barke ni rowane walla timmani taw hitande taske min garno ɗo ɓii ko gorko anide so wiyama wonde on ko ɓii tanum ko ɓii tanum farmata gabo to on immino to ari ɗo hande allah rokki ɗum wawde qur'an e nden jonde ko ɗo o misti qur'ana belɗo jurmi ɗum fof ko hunde yettisede allah ɗum waɗi noon miɗen jettanma hen allah no fewi ɗo ko rendi ɗo ko fof ko ɓiɓɓe moƴƴuɓe
ko ɓiɓɓe dental ngal ko ɓiɓɓe inne ande en ko ɓiɓɓe wasorde alhamdulillahi rabbil alamin eɗen gondi noon e seerema meɗen ceerno ahmad bayel nan ɗo ceerno abdoul halim nan ɗo ceerno mouhamadou siraji mo ceerno abdoul asis nan ɗo ceerno siddique talla nan ɗo ɓeeɗo tan gooto e maɓɓe o faaro meɗen enen fof a faami e ceerno hamme baba seydou ayi ɓe fof nan ɗo ɓeeɗo fof ko seeremɓe meɗen ko ɓiɓɓe moƴƴuɓe enen en dañani ko ɓuri ɓe eyi kala gooto e maɓɓe ina yona en haala ko noon so ɗiɗo e maɓɓe malla tato e maɓɓe ngari ndendiɗo nokku enen fof eɗen joddi e maɓɓe eɗen ñamda e maɓɓe eɗen jewtida e maɓɓe eɗen pijja e maɓɓe eɗen jalda e maɓɓe eɓe leskitini e less meɗen eɓe jaɓani en kala hunde e nder meɗen ɗum ko hunde yettirten Allah eɗen ñaagui Allah tan yo Allah ɓilti eyi nde ɗo moƴƴere hoto Allah taƴƴum yo Allah jokkunde oto Allah taƴde yo Allah jokkunde kala no barke o ɓeydotto e ɗiɗo sifaji yo Allah ɓeydu barke o meɗen mbiya on tan onon yimɓe leegal ngal min beltima min duwanimama on mawɓe leegal ngal min beltima min duwanima mawɓe leegal ngal mawɓe jama o fof kadi meɗen mbiya on kadi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam. Bandiraɓe julɓe mi salmini on no feewi mi juurima on mi yetti on mi jaari on mi ñaagima on duwaw mi ñaagima on duwaw kadi feewi mi dowima e ndeɗo jokkere enɗam min mbiya alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah junna en ndeɗo jokkere enɗam amin mbiya on kadi bisimilla moon amin mbiya on juuli mo wuuri amin mbiya on yoɓe jarlo on jaafo min to banggue amin haqqela kono min jalli min jaafi yo Allah waɗin yo Allah ɓe yafaɓe en tawama hikka ɗo tawi o sahani mo wuuri tawi ɗen ko sahaji limtimɓe yo Allah junna en gurna ceerno men judden hen min beltima kaadde weltade ina ko ɓuri kam welde gurdam ko hono hen hon neɗɗo welde invitation baɗɗani jeeɓal moƴƴuɓe ngara kawride hen min jooɗo min jewta nafooje ɓeydoje jokkere en ɗam ɗum woni gurdam ɗum tan woni ɓuri welde gurdam wawa jonnade hen o saahaɓe joni ɗon no fuɗɗima janggo seereɓe ɓe jiiɗi han tiye fof tuwaɓe vraiment mi weltima mais ala ko ɓuri weltade kala no ɓuri weltere mi sohla Allah fa Allah jarama on jarama mi salmini on fof ha wasni won sa wi limtan juumaɗo mi salmini tan min juurima on fof mi yetti on mi jaari on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam eyi ko noon tigui alhamdulillahi rabbil alamin Allah kaydi fof en jetti Allah no feewi en juuli kadi annabi meɗen rasul mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam en calmini kadi denanagal tawateɗe ɗo e nder galle he en beltima no feewi so tawi noon haala no wonno ɓuuri wiide mi weltima no wonno ɗum woni ko mbiyetemi fodde sababu moƴƴere Allah nde Allah waɗani hen hannde nde kadi ko wiya Allah ko galo ko ine gonɗi ñande fof ombo holluma seede muɗum ñande fof ombo holluma ka meeɗa yiide ombo rokkuma kadi ka meeɗa dañde hande ko ñalawma Samba julde korka hono musidɗo meɗen Mouhamadou Siraji Alaji Yero Dia eɗen taweɗo hande e nder galle men eɗen tawde ɗo noon alhamdulillahi rabbil alamin Allah e ɓesgu ceerno meɗen ha e almuɓe ha e moƴƴuɓe dental ngal suɓaɓe maggal fof Allah addi ɗumen ɗo hande ko woni sababu jonde nde noon ko jokkodirde en ɗam saabu Allah e nelaɗo mum e foddede Allah yamirgo julɗo jokko en ɗam e julɗo bonɗo ko ɗum woni sababu jonde nde sababu o noon Allah rewnima ko tergal meɗen hono musidɗo meɗen Mouhamadou Siraji Alaji Yero Dia eɗen ñagonomo Allah noon balɗe juuɗe wondude battane moƴƴe kanko e julɓe ɓe fof yo Allah ɓoynumo e feɗe jokkere en ɗam ngo o woni mum ngo nde wonno ɗum ɗo ombo wawno nande joga e ɓesgu ceerno ina ngara ɗo jokkude e makko en ɗam tan o hattini ɗum e hoore makko kono nde Allah waɗi nimo hono nde ɗo moƴƴere Allah o itti hakke gondigal e koddigal woni holɗum en jii hoddiɓe ɓe nootima wadde koɓe noddaɓe wondiɓe kadi tigui tigui nootima
firti ko ɓe teddiniraɓe yo Allah junnu ɗum haajude yo Allah ɓoyno jokkira en ɗamɓe kadi ɓeeɗo caggal Allah e nelaɗo mum ko kamɓe ngoni yeese men ngoni caggal men ngoni fof o men goota e men fof so Allah hokki ɗum ina yiɗi dañde jotodirde e maɓɓe oɗo sifa hande mi yeehi ɓi ceerno salminde ɗum e juurade ɗum e ñagade ɗum duwaw e jokkude e mum en ɗam hande kadi Allah addini kam kadi ɓi ceerno e am kadi mbeɗa salminde ɗum mbeɗa juuro mum mbeɗa jokka e mum en ɗam kadi ne jokka yam en ɗam ɗum waɗi wadde oɗum wettini no feewi kadi haaɗani e ɓesgu ceerno tan kadi haaɗani e leegal tan mbo Allah hawrdini e jonde nde fof denanagal dos e Madina Gounass ina gasa wonde tawtorama nde ɗo jonde wadde ko nde jonde jokkere en ɗam denanagal wuuro Madina Gounass hande joyɗinoyɓe e nder galle he jokkodirde en ɗam e ɓeydodirde kadi e ɓeydade kadi wonde neɗɗo goto e waddude jurmu wuuri e wadde en bettirima ɗum no fewi sen mbi dosɗe Madina Gounass fof saabu wuuro ko ɗiɗi ɓuuri teskede artade ɗum ɓe Allah ardini to banggue ceernago woni seereɓe meɗen ɓe e rifti hen koɓe Allah wi ɓeɗo ketti e banggue laamu dilloɓe gueɗe laamu wadde ɓenno soɓe kawri tan tawti population wuuro ne wawi wiyede wuuro foti hendiɗo ko ɗum waɗi noon hono nde ɗo jonde nde weeɓani kadi wona neɗɗo yiɗata wadde ne waɗanande hoore mum ala ay goɗɗum ɗum so tawi Allah yeehi ha a fawi hollima a fawi e yitere ma anda ɗum ko golle Allah Allah tan wawi ɗum wadde saabu aɗa wawi yiɗde dañde ɗum ɗo fo e rendu kono so Allah hoddirani yemirani wawa rendude wadde noon hunde so tawi Allah waɗi ɗum ha paari o woni sababu o arsiginimo ɗum tan a yittira ɗum Allah no fewi en beltima no fewi haalde renda weeɓani surtout noon haalde hono ɗum ɗo e dow inde leegal ngal fodde no mbiɗa ni e leegal ngal fof yetti Allah kadi yettimo kadi duwonimom kadi waɗimo kadi félicitation e ko waɗi ko nde wonno ɗum gongo galle o tan so haalama leegal ngal fof andama naati saabu ko leegal rahmatullahi wadde noon nde ɗo darde kala ɓiɗɗo leegal ina dari nde ina yiɗi wadde hono ɗum ɗo Allah newni ɗum kadi waɗi ɓoyɗo waɗi o lomtima ɓesgu leegal ngal fof kono goto fof kadi ñaagui Allah yo Allah rokku ɗum wadde kadi hono nde ɗo jonde kadi mo Allah waɗum inchallahu taala e annene kadi Ousmane Camara min belti omin ndewi ñagananam Allah balɗe juɗɗe e battane moƴƴe yo Allah ɓoyne e jokkere en ɗam nde wonno kala ɗo moƴƴere Allah feeñi teskinde aɗa wona sababu ha julɓe ɓe fof daña jokkude hen en ɗam daña kadi barkinarade hen nde wonno yiide moƴƴere ne heewi moƴƴere ne heewi façonaji aɗa dañira moƴƴere gollude ɗum aɗa dañira moƴƴere yiide ɗum aɗa dañira moƴƴere nande ɗum ay ndeke noon gonnowo sababu ha yaañi moƴƴere on kañumne ko duwanteɗo yo Allah junno gurdam yo Allah ɓoyɗum kadi e gueece julɓe saabu hayto banggue Qur'an haalde suuɗe nde ene moƴƴi kono sa yi no feññine hay so tawi aɗa nana tan ina wona sababu dañde hen ko heewi kadi waɗi gueɗe kewɗe wonata sababu ina haale ko nande nde tan heeɗo weltoro saabu wonko nanta tan ma wi alhamdulillahi rabbil alamina Allah ay ɗon ko jettuɗa Allah ko tan an woodi ko dañɗa e bandiraɓe fof beltima no fewi en mbaɗi kadi julɓe ɗo fof julmo wuuri eɓe jaafo eɓe jarlo eɓe ɗacca ƴettodigal e gondigal e Allah rendiɓe men kadi yaafo e oɗon jarlo oɗon jaafo e banggue sawtoji ɗi nde wonno konngol weeɓani surtout konngol remɓe ko weltare tan ko weltare no fewi en jetti Allah katuji assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fof en beltanama calminama jettama jarama jurama saabu Allah min weltare haala ka hewata ko yettugol Allah toon wi alhamdulillahi rabbil alamin no ceere min wirata ni alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin haala ka no mbimi juutane feewi ko weltare tan wala kulli haal ko weltare tan mi guiley dow maɗa an
gadorto sabu noddumami nde aɗa jogii programme radio to kono noon acci programme ma o nootima ɗum kadi ko teskade neɗɗo suftat neɗɗo e ceerno gonnaji kanko ko jeeɗal moƴƴo kadi ko neɗɗo jiɗɗo jokkere enɗam daiman kala ko waynani ko kewa e legal he woni min woni goɗɗo so tawi o hollitama noon heddirade ko daro hen ɗum kam ko hunde sektinde ɗum kadi eɗen jettama ko moƴƴe waɗa noon sa yi kadi hunde waɗa tan ciftira neɗɗo noddama teddinirama mbaɗa kadi konko jeeyi kadi kono kadi ay neɗɗo wawi jeyde hunde wasa rokkede ngonde yeeso ɗum waɗi vraiment alhamdulillah par ce que ko ari ɗo ko heewi ene heɓorno manque kono Allah e makko Allah nimi ɗum ha neewi to banggue horɓe Allah ɓe kadi kamɓe ko moƴƴuɓe min beltanimaɓe no feewi sabu sen ƴeewi joni guila subaka hen ɗum woni korto ha o e ha 22 23 ayin ɗum kadi wona hunde newi wona hunde newi ɗum wonno noon kamɓene alhamdulillah aɓe gonda gondigal moƴƴal ɗum waɗi kamɓene so tawi en kollitiɓe haajuji men tan so wona jomum ɓuri jogade ha gantu pattoɗo yiɗata gantine ɗum kadi ko jettugol Allah ko ɗum kadi noon firti kon ko jomumen en gondi gondigo moƴƴi ene moƴƴi en gondigal ko gondigo hakkude mumen so julɗo fof ko bandiraɓe donc noon ene moƴƴi ɓe moƴƴen gondigal hakkude mumen ko ɗum tan alhamdulillah eɗen eto moƴƴinde gondigal hakkude meɗen julɓe fof ha ten fon hoddiɓe ko ɗum ɓeɗaɗe fof to banggue séreme to donc alhamdulillah séreme meɗen enen fof ndenne pote maɓɓe séreme meɗen kadi koɓe moƴƴuɓe ko ɓi moƴƴi wala kula en ɓesmo ceerno enen fof pote maɓɓe ko neɗɗo o amatan kono kalɗo noddaɓe kamɓe notton heddo noon nde wonno ko yimɓe moƴƴuɓe ko yimɓe tedduɓe ko jiiɗata waɗande jomumen ko so tawi wonnoy tan ngama kono noon hay sinno galle ma way kon galle men ko haa ko ɗo ko mettoɗe ñamminɗaɓe kamɓe Allah ene rokkiɓe e needi hawni ɓe meeɓani fodde ɓe potto ɓe mbeɓani fodde kamɓe fof noon ɓe mbeɓani fodde wonde cikken koma hunde mawde nde ɓe ngar ala kamɓe Allah ene waɗi ɓe sifa kawni nde wonno noon ɓeɓe ndewi ɗo kadi almudagal ko noon tan wawata waade ko yettete Allah no feewi kamɓe kala ko mbaɗanɗa ene heewe maɓɓe kala ko kuusiɗa ñamdu maɗa one ñamdan min tawata ɓe ene weeli ɓe wala kulle hannde sabu ene weeli ɓe wona yimɓe heeɓe protocole kamɓe koɓe aɓe listini koɓe ha ɗo ganduɗa hoorema sa renaki an hoorema yaɓɓat ko noon Allah waɗirani ɗum noon ko yittugol Allah aussi kamɓe fof noon kadi kamɓe fof alhamdulillah bi alamin en beltima tan no mbiɗon ni ɓe ngari nogol to lawol en beltinoma kono ngol ɗo ari kadi nde wonno Allah ko moƴƴo Allah sono rokka no ceere men heewide ni so o rokkata ko rokkuno kala ko nde o rokki o rokka makko ɓuuri ɗum waɗi so tawi en beltinoma ngol to kadi ngol ɗo kadi ɓuuri ɗum woni kalenoto gongo gon inde setino ko ceere men wi ko Allah ko moƴƴo somo rokka o rokkata ko rokkuno o rokka tuuɗi ko ɓuuri ko rokkuno ko ɗum wadde kadi hannde kadi en keeɓi ko ɓuuri ko keɓanɗen ko en jettiri ɗum Allah en beltima noon en donima julɓe fof en donima ceere meɗen eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala yo Allah juutnamo gurdam makko waddnamo hen cellal e hattan kanko e miñiraɓe makko ɓe sungu dental ngal fof ɓe ɓooyen arda en keeɗen caggal maɓɓe ɓe ñamiren ko moƴƴi eɗen ɗofto eɗen mbaɗa kamɓe kam alhamdulillah ñamita en tana ko moƴƴi ko konngol to ardi noon kono enne yo Allah rokki en tan koɓe ñameten ko en mbawen ɗoftat ɗum kala kala en golle hen kadi eɗen ñaagui Allah taw ko Allah golliɗen ɗum ko ndewɗen hen Allah yo taw ko Allah golliɗen taw seeɗa ala hen ko mbaɗɗen invitation ngaji goɗɗum e goɗɗum yo taw ko Allah golliɗen ɗum
tashi anda wahin tan gel Allah kadi en seedi kadi Allah gonɗen golli ɗum noon ina seetin tan sa yi waɗi weltini watti kadi ɓuri wonde fidde ko Allah woni gollireede en jettiri ɗum Allah alhamdulillah dalima Allah jarama eyi ɗum won ko mbiyami ko tan wona min tan nottaɓe noto heddi ko yimɓe cikkata so noddiɓe woni yimɓe cikkata so noddiɓe tan ɓe notta ala kamɓe ko ndesan Allah ene moƴƴi neediji maɓɓe Allah ene moƴƴi neediji maɓɓe kamɓe ko yimɓe simple aɓe o yimɓe wona yimɓe miijotoo ko wona noon wayi kamɓe Allah ene moƴƴi alhamdulillah dalima gonde ngal hakkunde amen e maɓɓe kam ɗum fuɗɗima juutde gila komin sukaaɓe par ce que komin jotni kam kowoni haqiqa ko 1987 Allah itti kam ɗo gonnoon to Dar Salam siko naati jangde Dar Salam ko 1980 e jongo ceerno Ali Diop Allah waɗi ɗon ko Allah haaji kadi ceerno Ali ko jeya Allah moƴƴo kadi kortinɗo men e feewi so Allah ɓe jogi musidɗam gooto on wiya on wiya wonde ceerno Ali wi radiyallahu taala anhu wi sin almakko ko maala man mani vraiment o nemo toon e min noon komi gandi yange alhamdulillah bi alamin wala kulli halin ngoy noon ko Allah haaji ndi min 87 jaami e son mbiti e son kadi tawmiɓe toon par ce que tawi tan heeɓe on sahaa noon wonno mawɗo ceerno Amadou Baylo rewanno heen ceerno Abdou Halim rewanno heen ko ceerno Cheikh Alhassane ceerno Abdou Jabbar en ceerno Seydi Allah en ceerno Ahmadou Ammar en e ceerno Sey Mouhtar en ɓeeɗo ceerno wonno toon caggal ɗum noon ceerno Fatouddine ari tan ko on sata min yaltiɓe jongal siko on sakki won toon e jungo ceerno Adama kadi neɗɗo moƴƴo Diallo moƴƴo ha henki tan mbeɗa yewtide ceerno Amadou Baylo mbimi mbeɗa yahanno Carrefour hedde yeeso lenkiren ceerno nokkanno kam banane mi yeeyi ko moosi ceerno ko moƴƴi ko mayde ko commerçant ko waɗi o kadi o mi yahat mi yeeya o wiya kam sa ƴitta hen bottare ma ne mbaɗa hen kala coɗɗa hen mbaɗa hen mi yaha Allah waɗa mi yeeya haala mi arta ɓettanam kalis o welta hen ɗo kadi so ndungu ari ɗonno komi feña seeɗa gonno wona mbawɗo demde feewi min hewno yaade guese min ndena toon gila jabbere ha fof tan ha artire so yi ha ndungu wuɗɗi hanti ha soñama min kewi daga toon min musidɗo goɗɗo ɓe Samba Coulibaly Allah yurmi yako jon hoore lagal goɗɗo ɓe Leb Moussa Ba donc mawɗo dentalluji kan zone ɗo ɗiɗi yiɗi seeɗa ko min gondanno toon gontan ko Allah haaji ha min garta somin gatti kadi o caalɗo kadi o duwono men amma haala ɗiɓi mottude haalaji kono noon ɗeɓata kam wala kono wi ko ceerno Adjuma Saydou ne wiyanno so tawi a reemi a renani ɗum ittani so a reemi a renani ittani donc noon an denɗo o way kono denɗo ɓuuri wadde gollal man ko o duwono min ɗon kadi dow ɓesni e duwangal fof e ɓesnu ceerno e almuɓe fof ko wala kulli haali hay ko Allah itti kam ɗo mi ɗannima ko toujours amin jokkodiri sahaa fof o waɗat ɓesgu ceerno ɓe jooɗo ɗon ɓe sifirani ɗum ɗum eyi ɗum noon yittugol Allah so yi hannde men ɗo joni hitande walla duuɓi ɗiɗi e Allah andi ko tan wini bono sa yi tan cika ko patron ko sutura Allah ina moƴƴani ko sutura Allah mawɗum sudur Allah mawɗo on vraiment en jettiri on Allah en jettiri on kadi en jetti Allah kadi dokkuɗo ene wawi wonde e maɓɓe en jetti Allah baɗɗo en e ngalɗo dental en jetti Allah peññin en peññirɗe e jinnaɓe men ɓeeɗo moƴƴuɓe ɓen ndonoɓe to ɓe goni to Allah yomaɓe yafoɓe kamɓe ma ɓe juɗɗo fof ko welta tan wala kulli haal ko welta tan wala kulli haal en beltima no feewi ceerno gonnaji en Allah jarama jarama témoignage o jarama no feewi vraiment ko hani tan beltima vraiment ceerno Ousmane so commencé en gaddi hen haala mi anda so tawi
e kadi alhamdulillah mi wonɗo monam mbiyaɗam ceerno ibrahima Deme Allah waɗi min ɗo mbiɗa yiɗirimo sabi Allah mbi yiɗimo sabi Allah sabu ko ƴiyam ko monam minen jiɗimo e baba ɗon ngol jugo ko haala ngokka kono kadi ndesan somi jumani ko mois de décembre le 1er décembre 1999 mbeɗa wayni mbeɗa yiɗi yaade États-Unis d'Amérique mi jinnaɗam gorko joƴƴini nena jooɗi min mawɗo goto wiye Baba Dieyd Diallo min dasa omo heddini ken sam e yoga e miñiraɓe min jooɗi Baba Dieyd woni yasnene maɗo joɗɗat ko point duwaw min rokkami duwaw e dow baba baba wi kam ko sa yeehi kalifma Allah hoore ma kalifma Allah Ibrahima kalifma Allah nene mayre mum koddami o on saɗa mo tiglor oy kalifma Allah nene ma kalifma Allah amen eyide donc ɗum waɗi kuta put no wawi wadde fof men comme ɓes o wala kulli haala comme ɓesɗo on khalifa Allah on baƴni am no feewi hayso mi winanno ko noon ina wawno mi woɗɗira noon kono kadi mi mbinanno kadi wonti kadi yamirode ɗum waɗi mi wona yijtoɗo e dow tan kam o yaɗa kom jaam Allah kom aafiya Allah kom cellal mum ina jogui Allah kom cellal saaha hay yaadam woni so wonno no wayata ina yiya ko ɓernde ɗeɓata mayde hay julɓe ni bandira hoddiɓe wiyata mi yeehi mi accimo ɗon ina ɗeɓa ɗum dentan ɗum seeɗa tan eyi kadi alhamdulillah gonde jinnaɗo ɗo debbo ka gondigal muɗɗo ha hawti jomumen jinnaɗo goto kadi gonde mum gondigal muɗɗo ha hawti jomumen wayno kalifma Allah mo wino on kam alhamdulillah rabbil alamin hayso waddaka won kam ɗiɗi alhamdulillah ko jettugol Allah no feewi wonko ganduɗa hoore ma kanko jinnaɗo gorko wonko haalno wonko haalano ɗum kam jarani haalde e caméra téléphone aji ɗum kam ko siro goɗɗo kon ɗum tagi fof kana haala kami haalata e caméra ko kanko yittirta ko Allah kan kam haala yittirta Allah ɗum jittira Allah kan ɗon haala alhamdulillah jarama seydi Camara Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njoke Ahmada yew haala ma ko Allah tan